وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. Ɗen anndi e darsu meɗen feƴƴinooɗo oya, ko e moƴƴinto, hare no waawi kadi bonnaade. Ko woni ƴoƴuɗo noon, ko annduɗo ko honno huunde nden moƴƴinirte, annda kadi ko honɗum bonnata huunde nden, fii waawa hiwgol huunde moƴƴinaande nden, fii wota ko bonnata nde kon ta hewtu nde. Ko ɗum woni ƴoyre. Idan, be on tigi annda ko honɗum moƴƴinta korka kan, en janngii ɗum, shartiiji sellugol korka kan. Be on tigi annda kadi ko honɗum bonnata korka kan. So anndaani bonnooji korka ɗin, no waawi o waɗiroya ɗi faljere, anngal anndugol korka makko kan bona, o sikka korka bonaali, o jokka ɗon, tawa ko korka bonka o rondi. Ko ɗum waɗi diina kan, ka gasata e ɓaawo anndugol ko moƴƴinta ka kan e ko bonnata ka kan. En wii, no jeyaa e ko bonnata korka yiidugol e ɓeyngu mum ñalorma suumayee. Ɓorde ka fajiri ndin feeri, ɗon e naange ngen mutude, hakkunde ɗon na yo on tigi yiide e sonnaajo mum on few. Si ɓe yiidi e ndaɗɗudi, haray korka makko kan boni, haray kadi no woodi ko jokki mo ton, ko wiyetee kon kaffaara. Ɗimmun ɗum, yaltingol maniyu ɗum ndiyan, ɗan boobo tagete e mum ɗan, ko ndiyan tekkuɗan e danejan, yaltoojan saanga neɗɗo yiidata e sonnaajo muuɗum. Hiɗan yaltira hara na yiidugol e sonnaajo. Si on tigi hoyɗu, e nder ñalorma suumayee on, o waali ka hoyɗi, mo yiida e sonnaajo, ɗan ndiyan yalti, o fini, o tawi silip on fof loppike pat. Ndiyan waɗan wa durma. Ɗum ɗon bonnantaa mo korka kan, o alaa bakkaatu. Hiɗan yaltira non. Hiɗan yaltira kadi fijirgol hoore muuɗum, maa ndaarugol e piiji harmuɗi ka worɓe e rewɓe yiidata, maa ɓuttinagol sonnaajo ka wirti, maa lunnondirgol e makko, maa mowlindirgol e makko. Ɗum ɗon fof woni ko ɓeyngu, si ko ɓeyngu makko e dagaaki ka ñalorma suumayee, itti e sikki kan si ko debbo janano. Ɗan ɗon ndiyan kadi ka ɗan yalti e on tigi wo e nder ñalorma suumayee on, haray korka makko kan boni few. En wii no jeyaa e ko bonnata korka, ɗum ɗo woni ɗiɗum. Tataɓum ɗum ko tewagol ñaama e tewagol yara. Ɗum ɗon non kala ko on tigi ñaami, ko tawata ko aada no yaari neɗɗo no ñaama ɗum ɗo fii ittugol heege. E kala ko o yari, woni ko ko dagi o yari, woni ko ko harmi o yari, haray korka makko kan boni si tawi o tewi. Si tawi non o yejjutu o ñaami ma o yejjutu o yari, ɗum non haray korka makko kan bonaali. Nayaɓum ɗum ko yaltingol ƴiiƴan ka ɓanndu muɗum, hara ko yaltiniri ɗan ko hombitagol ma pesagol ma okkitirgol ƴiiƴan ɗan, hara ko buy ɗan yaltina fii faabagol nawnuɗo hatonjinɗo e ƴiiƴan. Ɗum ɗo fuu e bonnay korka kan, haray on tigi taƴi ngal ñallal ɗon o yoɓoyay ngal. Amma yaltingol ƴiiƴan ɗan hara ko seeɗa on tigi yaltini, wano yaltingol ɗan e prélèvegol fii examen, ɗum ɗon bonnata korka kan. Ko non si on tigi barmu, o feggike ma laɓi tufiimo ma njandi barmini mo, no o barmiri o, ɗan ƴiiƴan yaltoojan ɗan, ɗum ɗon bonnata korka kan. Ko non si tawi hara ñiire makko iwu, ko heewi kon si ñiire nden iwi, hay si tawi ko yeƴƴinoonde, ƴiiƴan yaltay ɗon seeɗa, ɗum ɗon kadi bonnata korka kan. Amma ittugol ñiire ka labtaane, ɓora ñiire nden, ko ɓura tanƴineede kon e nder ko ɓe gerta ɓorgol ñiire nden, ko ɓe pompata ton wonde lekkele ko tiwrinta, ma ndiyan kon tigi wuyɓoto, no tanƴina feƴƴay ka daande makko. Ko ɗum ɓura tanƴineede. Kono si tawi feƴƴoyaali few, ɓeruɗan ƴiiƴan yaltojan ɗon, si on tigi ɓori ñiire nden, bonnata. Kono no haani si on tigi ɓori ñiire, ka on tigi yoɓita ngal ñallal ɗon. Sabu na welaa fii ka ɓe o onta hunduko makko kon ɗon, ɓe gerda haa ɓe ɓora ñiire nden, ɓe pikay nder ton, ɓe naaday ton janɗe e ɗuma e korokara haa ñiire nden iwa. Tawa ɗum no udditii ɗon, tawa hay huunde feƴƴaali ka daande makko ɗon yahoy ley. Imma o so'i, ma o so'aali. Ɗiɗo jannguno ɗen, hannde ko jowa mum ɗum e bonnooji korka ɗin wonde nge fuɗɗode darsu men on ɗo. Jowa mum ɗum, wa minal muftirati attaqayyu'u. No jeya e taƴooji korka kan, bonna korka kan, e tuure. Wa huwa, ko wiyetee tuure, ikhraju ma fil ma'idati, ko yaltingol ko woni kon ka reeduru on tigi, min ta'amin, immorde e ñaamete, aw sharabin, ma njaran, an tariqil fami, hara kono ko laawol hunduko kon, mutaammidan, hara on tigi tewi non pays. Hara ko e hoore tembete. Ko ɗum wiyetee tuutugol. Tewagol tuuta. Ɗum ɗon, fa hada, ɗum ɗo, yuftiru bihi as-sa'imu, ɗum ɗo taƴinay ko hooruɗo. Mo waɗi ɗum, haray korka makko kam boni. O tewike pas, o yaltini ñaamete wonɗo ka nder reedu makko. O looƴitike haa o tuuti. Ma ndiyan ɗan o yarno, ma jus mo o yarno, ma lekki ki o yarno, ma kala ko o yarno. O etike ɗon, o looƴitike, o gertike ɗon haa o tuuti ndiyan ɗan tun. Hara ñaamete yaltaade, ko ndiyan tun yalti. Ma ko jus mo o yarno on tun yalti. Haray korka makko kam boni. Ɓay ko kanko tewi waɗani ɗum hoore makko. Imma o naadu hondu makko ɗum haa ka hunduko, haa o memoyi ka daande. Ko heewi ko on tigi looƴoto ɗon. O looƴiti, o tuuti. Ma o lunni hunde, o andi si nde ɗo luuwi mo tun o tuutay. O tewa pas o lunno hunde nde. Woɓɓe si essence ɗi ɓanni essence ka kinal muɗum luuɓi ɗum, waɗay haa on tigi tuuta. On tigi tewa pas, ƴetta essence on, o lunno. O tuuta e nder suumaye on, ɗum ɗum haray bonni korka kan. Amma idha ghalabahu al-qay'u, amma si tuure nde foolimo, wa kharaja biduni ikhtiyarihi, tuure nde yaltiri hara na faale makko, na kanko suɓi yaltiri nde, nde foolumo tun, ko nawnaare, ko nawnu pali, e sabu ɗum memminoyi ka reedu makko goro garanni haa o tuuti, ma ko bolle woni ka reedu makko memmini haa o tawi feere, "Potte mi tuuti, mi tuuti, mi tuutay won, mi tuutay won, mi tuutay won." On galaw, tuure no waccaca, waccaca, waccaca. Gerdi e ɗon o tuuti haa fayda ko woni ka reedu kon fof lanni. Himo hoori noon. Kono o moɗitaali hay fuu e nder ko yalti kon, o nattitaali nder ton. Ɗum no bonnata korka kan. Fala yu'athiru ala siyami, ɗum no watta batte e korka makko kan fii bonnugol ka. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, ko sabu maaku Nelaaɗo on non mo o maaki, "Man dhara'ahu al-qay'u", mo tuure awƴii ɗum, o tuuti, "falaysa alayhi qada'un", fawaaki mo njoddi. "Wa man istaqa'a amdan falyaqdi." Mo looƴitike tuuti e hoore tembete, haray ko yo yoɓu ngal ñallal ɗon. Kono kafara fawaaki mo. Wa ma'ana dhara'ahu al-qay'u, ko honɗum woni firo? Tuure nden awƴike mo, ay kharaja, tuure nden yalti biduni ikhtiyarihi, hara na e faale makko kanko tuutuɗo on. Wa ma'ana qawlihi, ko woni ma'ana firo, konngol ka Nelaaɗo maaki, istaqa'a, o ɗaɓɓitani hoore makko tuutugol, istaf'ala, e haala Arabu ko ɓuri ɗuuɗude kon ko arata, ko an a ɗaɓɓugol yo goɗɗum waɗu. Istantaqahu, o ɗaɓɓiri mo yo wowlu, inna a wowlu koy, ɓe inna istantaqahu. Istakhrajahu, o yaltini mo, o wi mo yo yaltu. No wiye ukhruj, yaltu. Amma sa inni mo jooni, miɗo faala ya yaltu. Ɓe inna istakhrajahu. Hein? Istaf'ala ko ɓuri heewde kon, istaqa'a, ala wasni istaf'ala. Ko istafala, kono istafala, si a itti alif on ɗo, a watti mo hari ko waaw o wonno, ma ko ya o wonno, o wontoyay istaf'ala. Ay ta'ammada al-qay'a, o tewike tuure nden. Wa yanbaghi an yatajannaba as-sa'imu al-iktihala wa mudawata al-aynayni bi qatratin aw bi ghayriha waqta as-siyami muhafazatan ala siyamihi. No haanani hooruɗo on ka o woɗɗito waɗugol kale. Wa yanbaghi, no haanani hooruɗo on, aw yanbaghi, no haanani an yatajannaba as-sa'imu, wa yanbaghi, no haani an yatajannaba as-sa'imu, nde hooruɗo on woɗɗitoto, rentoto, al-iktihala, waɗugol kale, ɗum ko wujugol goɗɗum ka mbayki ɗo e ka gite ɗo. No woodi ko wiyetee kohol, ko hayre ɓaleere, muncete wona condi, ɓe waɗa ndiyan e muɗum, ɓe waɗa ƴettirkun ton wuje, wuja ka hoore gite ɗo, ka mbay mbayki gite. Ɗon no waawi si'ude, naata ka nder yitere ɗon si'a haa hewtoya ka daande ga. Yo neɗɗo on hooruɗon yo woɗɗito ɗum ɗo. Wa mudawatal aynayni, e ñawndirgol gite mum ɗen ɗiɗi, bi qatratin, ko sintinte, cinte, aw bi gayriha, ma goɗɗum ngo harana ko sintinte, hara koko wujete. Waqta siyami, waqtu fewndo ka o hoori ɗo, yo rento ɗum ɗo. Fi honɗum? Muhafadatan ala siyami, ko fi hiwgol reena korka makko kan hara ka bonaali. No annda, ko woni, laawi, ma budde, ka rewata, ko iwata yaasi, naata e neɗɗo haa hewtoya ka daande, hewta ka reedu. No jeya e muɗum hunduko kon, e kine ɗen, e noppi ɗin, e gite ɗen. Ɗum ɗo ko ɓuri fanɗude kon, wuddere mum ɓuri fanɗude, tawa naa ko woni o rewata ɗon feƴƴa, haray ko kon sewi haa ko gite ɗen. Ko ɓuri yaajude kon ko hunduko kon, ko heedi ɗon ko kinal ngal, heedi ɗon noppi ɗin. Kono gite ɗen wonde piiji buy no waɗe ɗon hay so tawi ko wano ndiyam ma, ko selbi, hara feƴƴaali. Kono wonde no rewa ɗon goy. Ko waɗi jooni si yitere ittaama on taway ko luuro woni nder ton. Ko yitere nden on mbiɗon, kono ɗon koko on no yiitidoyi kañum, wuddere nden ɗon no yiitidoyi e wuddere kinal ngal ɗon e hunduko kon ɗon, no fof no naati ka daande e yii kunnawal hoore, si tawi woni tew on fof iwi, ko honno ɗen budde woniri. Ɓay non ɗon kañum no faaɗi, naa ko woni wo rewata ɗon, ko ɗum waɗi o wi'i no haani ka on tigi rento waɗugol ɗon ko selbi. Naa nde ma bonnay, si tawi on tigi waɗi ɗum, o so'aali ka daande makko ga wonde ɗum rewi ka daande makko ɗo hewtoyi ga feƴƴi, bonnata korka kan. Kono rentagol, ɓe wi'i ŋatay ŋatata wota ŋuuru. No siññini ŋatata ta ɓannu koyngal ma ngal. Mi naati, mi ƴettaali ko mi naataali on ɓuri. Ko rentagol ngol ko ta waɗu fewndo ka hooruɗaa ɗon, accu waɗira jemma. Wala yubaligu fil madmadati wal istinshaqi, wota hooruɗo on fantino ta ɗuɗɗin, ta feƴƴintinnu wuyɓagol ngol e sorkinagol ngol. Ta waɗ ndiyan nan vir, fara. Ma, te so pooɗiɗan ɗon haa feƴƴoya jooni. Ko noon ndiyan ɗan kadi so o ñeɗi ndiyan bus, o ukki ka hunduko makko ɗon, o bugori ka ɗan ni, o hayni gol, gal, gol, gal, no gasa, wiya, tawa i culluy. Ɗimmo ɗo yi ndiyan ɗan seeɗa. Ko no mi watta ɗum, miɗo hoori ɗum. Ɗon ɗo waɗa on tigi rento, yo on tigi addu ndiyan ɗan doyi, o eto hara, imo watta hakkume majjan, imo jogitiiɗan moƴƴi, o hayna ɗan ka hunduko doyi, o tutta. Ko noon sorkinagol ngol waɗi, o pooɗira doyi seeɗa ni, hara ɗo ni, so fala waɗa, timmindira kolli ɗin waɗa ni. Kono wirɓagol ɗan, ko taw waɗ ɗum dey. Li annahu, sabu ɗum ɗo, so wirɓike, rubbama dhahaba al ma'u ila jawfihi, no waawi, no gasa ka ndiyan ɗan yehi feƴƴoy hewtoy ka nder reedu makko. Qala sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah o maaki, mo maakana sahaabaajo goo, tindina mo ko honno o wuyɓorta, ko honno o sorkinorta, o wi, "Wa baligh fil istinshaqi illa an takuna sa'iman." Si a salligaade, fantino, ɗuɗɗin, pooɗu moƴƴi, sorkinagol ngol, naadugol ndiyan ɗan ka nder kine. Waɗu ɗum hara ko moƴƴi, sinaa hara hiɗa hoori. Si a hoori, wota pooɗu moƴƴi. Ko waɗi sa pooɗi moƴƴi tun feƴƴoyay. Alaa ɗon barrage. Barrage on fof ɓay ɗum ɗo ko ƴawrugol, kono si hewtoyi dow ga ko cip unoyagol. Barrage o hara ƴawaali hewtoyi dow ka pellum, hewti ka cippoyto ɗon. Hewti cippagol ngol alaa ko wawɗa. Ɗum no ronki hewtoyde ka hoore pellum o si a wippitaali moƴƴi. A wippiti moƴƴi tun ƴawoyay. Si ƴawi tun unoyto. Ida Nelaaɗo maaki si tawi a hoora, naam, pooɗu moƴƴi, ɗan ndiyan ɗon, iɗan jogii nafoore ko ɗan naatata ka kinal kon, ɗan laɓɓinay, gili jala ko woni nder ton, ɗo inna kadi seytaane jooray ka nder kinal ton, si ɗan ndiyan yahi ɗan fusay boofoore ɗen, ko Allah andi si tawi no selli maa si sella. Almuhim, Kala ko sharia on wi ya waɗu, pellet nafoore nder ton. No wawi no ronka andude nafoore nden. Ɗum ɗo yo neɗɗo on yo rento ɗum ɗo, horuɗo on. Kono si tawoyi noon feƴƴoyi, on tigi o fantinaaki ha, kono feƴƴi. O waɗi ndiyam ɗam, yo wuƴugoro ɗum. Doyi ɗum, o yo hayl ko ɗum. Seeɗa, moltike ɗon, untoyke ka nder reedu. O andi pellet ɗum ɗo untoyke. Kono no waɗa. Ma ka sorkinagol, o pooɗi, nan feƴƴoyi. E hoore na doole o waɗiri. Ko honno o watta? Imam Malik, jumhur en ɓe inni ngal ɗo ñallal, ngal boni. O ala bakkaatu. Sina hara ko tembete o pooɗiri ɗam moƴƴi, o jarbi kon laaɗo haɗi kon. Ɓan laaɗo maaki si ya hoori wota fantino. O tawi o fantini. Feƴƴoyi, on no mo jogii bakkaatu ko lundine laaɗo kon sallallahu alayhi wa sallam. Amma so waɗiri doyi, tun kono fooli mo feƴƴoyi, ɓeeɗa ɓe inni o ala bakkaatu, kono ñallal ngal ngal boni, o yoɓoya ñallal goo lontongal ɗon. Wona yo taƴu non koy, yo konti hoorugol ngol. Kono o yoɓoya ñallal lontongal ɗon. Imam Ahmad e ahlul hadith, Imam Ahmad riwaya makko ɓurɗo sellude on, e ahlul hadith, ɓe inni ñallal ngal bonaali. Ɗum ɗo ko tawata foolu mo, o mara feere. Neɗɗo on ko tawata o mara feere, kon o nangitirtaake. Ko ɗum waɗi mo waalike ñalol ma o hoyɗi mo yiida e sonnaajo, ndiyam yalti e makko, korka makko ngara e bonal. Ko ɓay o mara feere si a waalike a ɗaanike, a naa suɓoto ko hoyɗata. Ko noon kadi inna mo yejjiti, o ñaami ma o yejjiti, o yari, korka makko kam bonaani. Ko waɗi ka yejjutugol neɗɗo, o commandata ko hoore makko, en tan mi yejjitita few. Donc ɗo kadi ko foolu mo. Idan ɗum ɗo watte qiyas e ɗum ɗa. Ɓe to noon ɓe inni o, ko waɗi ɗo ko kanko tigi waɗani hoore makko ndiyan naka hunduko, ko kanko hayli, ko kanko manni, haa feƴƴoyi. Mana ɗum ɗo imo jogii junngo, mo wawno waɗde hakku mum, mo wawno dartaade hara feƴƴaali. Ɓay noon ko kanko waɗani hoore makko haa taƴi, idan haray yo yoɓoy ñallal. Kono no jorta ko Imam Ahmadu maaki ɗa ko, ɗum, ko ɗum ɓuri ɓattaade e yurmeende sharia nden e yurmeende Allah nden. Wota yette so ɓe noon ɓe nan ɗum, awa ɓe ɗon de tun ɓe na yaade salligo. Salligo tun pooɗa, wirɓo feƴƴa. Allah no sendindiri hakkunde faljuɗo e tewiɗo. O wi, "Wassiwaku, gosa gongol, la yu'athir, ɗum watta batte bonnowo ala siyami e korka. Bal accu wurin huwa, ɗum ɗo, ani gosa gongol mustahabbu no yiɗa, wa muraghabu fihi no rerɗina e mum kadi, lissa'imi wonande horuɗo, wa gayrihi e mo hoora. Fi awwali nahari ka fuɗɗode ñallal, wa akhiri e ka lannode ñallal. Ala sahih, e ko selli kon e konnguɗi karamakoɓe. Yeddondiral molanangal no toon, woɓɓe no inni naayo horuɗo, naayo goso few. Woɓɓe no inni imo waawi gosaade haa telen kiikiiɗe. Fewndo ka hunduko luuɓata ɗon, ɗon naayo goso. Woɓɓe inni mo waawi gosaade few, no oɗo karmakojo wiiri noon. Wiiɓe naayo on tigi goso tentini si woni fewndo ka hunduko luuɓata ɗon. Kamɓe dalil maɓɓe on ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "La khalufu fami sa'imi atyabu inda Allahi min rihil miski." Ko hunduko horuɗo luuɓata kon, ɗum no wela Allah ɓuri angiri miski ko urata en kon enen. Ɓe wi si on tigi gosike ɗon hara o itti ɗum ɗon. Wona yo itti ko welata Allah kon. Ɓay joni enen si goɗɗo waɗanima joni angiri uruɗo, parfum uruɗo, goɗɗo ari looti e itti ɗum ɗon, on weldata. Ay nama ko fi honno, o yano urnami an yayta ko uri kon. Ɓen ni yon tigi accu ɗon ko welata Allah ɗon kon, yon tigi accu ɗon. Kono ɗum ɗo hadisi on ko tanƴina ko fi rerɗingol neɗɗo on yo wakkilo hoora. Ɓay hay ko on tigi ɓuri añude kon, ko ɓurɗen añude kon enen Allah no yiɗi ɗum. Holli wonde korka kan ino moƴƴi. Wona ko faanda kon luuɓugol hunduko kon. Ɓay si tawi no ko faandano ko luuɓugol hunduko kon tun, e gosagol haɗete no. Ɗum arano mo fottuɗa o ko yatta mo kinal. Kono no rerɗina yon tigi yo goso. Ɗo E wowlaama fii luuɓugol hunduko hooruɗo on, ɓay ko heewi kon si tawi woni hunduko neeɓi ko ñaamaali, maa neeɓi ko wowlaali, ɗenngal ngal ufike nder ton, ko heewi kon henndu ndun luuɓay, ko ufi woo luuɓay. Ɗum ɗoo jooni woni ko humodiri ɗum e korka kan. Kono ka dagagol no dagi, yo on tigi yo goso fewndo woo fewndo. Tentini fewndo waqutuuji ɗin. Sabu ko Nelaaɗo maaki kon, sallallahu alaihi wasallam, si wonaa fii wota o ɓittinnu mofte makko ɗen, o yamirano ɓe gosagol fewndo woo fewndo ɓe fokkitani juulugol. Fewndo juulugol woo fewndo juulugol, o yamirano ɓe ɓe goso. Ko fii wota ɓittin ɓe farle yo Nelaaɗo maaki yamiri ko bee waɗee. Ɗum non gosagol waqtu woo waqtu adday ɓittugol ɓay wonde ka waqtu on tawete ɗon tawa e gosagol newaaki ɗon. Nelaaɗo acciri ɗum ɗon jooni e faale. O rerɗini. O addi ɓure buy wonande gosotooɗo. Idan, tippugol e ɗen ɓure, haray gosagol ngol hino dagani hooruɗo on fewndo woo fewndo. Ko woni tun naa yo moɗu ko woni e gosorde kon, si ko pat, wonaa yo moɗu pat on, si ko leggal, wonaa yo peccoy koy, yo koy feƴƴoy, yo eto hara ko o gosori kon, hara hay huunde feƴƴaali ka daande makko. Walaw tara ila halqihi gubarun aw dubabun lam yu'athir ala siyamihi. Si tawi wiiri, ruuyi, tara, ruuyi, wiiri, ila halqihi, yahi ka konondol hooruɗo on, gubarun, nduggu, nduggu ruuyi naati ka hunduko makko, hewtoyi ka daande, ma rewri ka kine naati, hewti ka daande. Kanko hooruɗo on. Aw dubabu ma coongi. Himo wonana tun coongi wi farak ka hunduko. Ɗi futtoyno ka ñaamete on futtoyta ton. Yewtoy ka aynaare, ka reedu. E kono mi moɗi coongi. O wi lam yu'athir ala siyamihi, ɗum ɗon watta batte bonɗo e korka makko kan. Korka no sellike. On anndi jooni hono ɓe gollooɓe e laawi ma gollooɓe ka tawata nduggu no woodi, ma jiiɓooɓe wano siman, haray nduggu ino immo e muɗum, ma farin, ma piyooɓe maaro, menen lawnu e dabbunde, ɓay hari accete on tumaati haa ndiyan ɗan helta fes, yorta, lonji waɗe, ta bayɗe yoorino, sa piiti nduggu ino gawne e immaade. Piyooɓe ɗum ɓen ara fayda oya, reena oya. Ɗum kay naatay ka kine, naata ka hunduko, hewtoya ka lookoƴere, hewta ka reedu, ga ara ko bus non. Ɗum ɗo fof bonnataa korka kan. Ko non kadi curki, hara na cigarette. Jooni, wano sonnaaɓe defirooɓe leɗɗe ɓen, haray curki wi no woodi, ɓe ugginoto e muɗum, ɓe wona e renndingol ma, ɓe wona e soorugol ma, memmingol ma, few ma ɗuma. Curki wi ngin naatay ka gite, e kine maɓɓe e ka wonde hunduko, si tawi on tino wowlude, ɗum ɗo fof kañum kadi bonnata. Kala curki, almuhim, ko wona cigarette kon, si ɗum naati ka reedu on tigi, ɗum ɗon bonnata korka makko kan. No naatori ɗon ka curki ɗon, ko ɓe wonɓe e rabu ma, kono wiyete ƴeegol, wonduɓe e ƴeegol ɓe haray ɓe jonna ɓe goɗɗum ko pompete ni, gaz. Si coorami ɗin ga fermi, ɓe on tawndu kono ɓe pompa kun ɗo, coorami ɗin uddito. Ɗum ɗon kadi bonnata korka kan, naatori ka curki ɗa, ko gaz ɗon, ko konti curki kin bonnata. Jooni ka coongiɗa kala pihun, kala kullu wiiroohu, sonsoli wi, kala ko wiirata si tawi fooli on tigi naati ka hunduko feƴƴoyi, ma naati ka kine feƴƴoyi, ɗum ɗon bonnata korka makko kan. Wa yajibu ala saimi ijtinabu kadibin wa ghibatin wa shatmin. No waɗɗi hooruɗo on rentagol fenaande e ñoore e hoyre. Kadibin, fenaande, ghibatin, ñoore, shatmin, hoyre. No waɗɗi mo, ay, o wiyal ɗo no haani, ndaare nokkoto o wi, wa yanbaghi, no foddi, no haani, no moƴƴi, no laba. Ɗo no wa yajibu, no waɗɗi, ndaare kamɓe karamokooɓe ɓen, konnguɗi ɗi ɓe gollitirta ɗin. No yowondiri e ñaawooje ɗe ɓe addata yeeso ɗen ka fuɗɗoode, Ñaawoore nden e mas'ala on haray no yaadi. O wi no farli e hoore hooruɗo on, yo rento ɗiɗo, fenaande. Ko woni fenaande? Ko haala wowlaaka tawa no luutondiri e no waɗiri non. Ɓe inni huwa alkalamu alladhi yukhalifu alwaqi'a. Ko haala luutondirka e ko waɗi kon. Tawa na no waɗiri non wowlira. Wona ko waɗi kon wowla. Ma yoga e ko waɗi kon wowlama kono yoga goo wowlaaka. Ko ɗum wiyete fenaande. Wa ghibatin e ñoore. Ko woni ñoore, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam landama, ko honɗum woni ñoore? O maaki ko wiyete ñoore, dhikruka akhaka bima yakrahu fi ghaibatihi. Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ko a wowlugol siɗɗo ma, ko o wondi, ella mo o wondi, kono himo añi ɗum wowle, wowla ɗum e ɓaawo makko. Nulaaɗo maaki ko ɗum woni ño'ugol mo. Hari sahabaɓe no sikka ko woni ño'ugol goɗɗo ko wowlugol ko wonda e ɓaawo makko. Fena tum baka e makko. Nulaaɗo andini ɓe. O inni, ɓe landiti ɓe inni, "Ara'ayta idha kana fi akhi ma qultu." E nene Nulaaɗo ndaari non jooni, acci mi yeeto ma. Si tawi non o siɗɗo am mo mi wowli e ɓaawo muɗum, ella muɗum, ella on no e makko, imo wondi e ella on. Hihi, ɗon kadi ko honno yiruɗa? Nulaaɗo maaki ko ɗon woni, ko ɗon woni ñoore nden. Amma idha lam yakun fi akhika ma qulta faqad ibtahtahu. Si tawi ko wowluɗa siɗɗo ma kon ala e makko, ɗo a feni e hoore makko. A feni, a fefidike e hoore makko. Si tawi mo wondi e muɗum kono ko ella, mo o yiɗa wowle. A wowli ɗum e ɓaawo makko. Tawale si mo ɗon, hay si a suusi wowlude, kono o seytinay. O wiyaali si mo ɗon a suusta wowlude. Andi woɓɓe sikka ina, min hay si mo ɗon mi hulata wowlugol ɗum. Na ɗon non dey, na ko hulata wowlugol. Kono no gasa ɗa ɓuri mo doole, no gasa ɓuri mo sabu, o accira e pijji goo. Kono ara mettay mo. Ɗaɗo maaki si mo ɗon hara ɗum mettay mo. Sa wowli ɗum e ɓaawo makko hara a ñoyii mo. He, taw ko no watte. Ɗe kundule meɗen ko Abubakar wino ko mo nanguno ɗengal makko ngal ñande go jemma o pooɗi. O wi, "Anta allazi awrattani al-mawarida." Ko an ukki mi e halkareji. Ko mi heɓi wo, ko mi heɓi, ko an defi mi ɗum, ko an defi mi ɗum, mo pooɗa ngal mo wippita. Ɗenɗe men ɗen ɗe fowtaaki. Ɗe wowla to. Mo bee no yeggiti ellaaji muɗum, no yani e ellaaji yimɓe no wowla. Tawa noon, hara o ndaariri haqqille kanko ellaaji makko ɗin, o tawan ɗin ɗon no yoni. Ɗin ɗon ombayno mo hunnduko, hara o wowlataa ella goɗɗo. Wallahi, si a ndaari piiji goɗɗi goo no wonɗen e waɗde noon, ɗe tere men no wonɗen e gollitirde, a yelloto, hara haani no on tigi wona mboboojo, o wona kadi bunɗo. Hakken ko neɗɗo on waawi ƴettugol ɗe tere ɗo gite makko ɗe, ngal ɗengal makko, yeddira ɗum Allah, lorrira ɗum yimɓe, wottina ɗum woɗaaji Allah. Idan, reeno, yo hooruɗo yo reeno ɗo. Na hooruɗo on tun yaa reeno ɗum koy. Ɗum ɗo no harmi fewndo o fewndo, fenaande nden, e ñoore nden, e yennoore nden. Ɗum ɗo no harmi fewndo o fewndo. Kono no tetti kadi fewndo ko an tigi hoori ɗon, o wi fewndo ɗo, himo toŋani hoore makko hay ko daginoo kon. Sa toŋani hoore ma hay ko daginoo kon, fii ya heɓu baraaji korka kan. Haray ko harmunoo kon kam mi sikki itte sikke ka. Wa shatmin e yennoore. Yennugol ko wowlugol ko suuɗani neɗɗo. Yani neɗɗo no woodi piiji goo haray ɗi buumi. Yiɗa gite yi'a ɗi, o yiɗa kadi ɗi sifee. Ɗum noon sifagol ɗin wowla ɗi, ko ɗum woni hoyre. Ɗum ko hoyre ɗum no yonti rento ɗum ɗon. Wa in sabbahu ahadun aw shatamahu, si yenniimo goɗɗo ma hoyniimo, sabba e shatama ko gootum. Kono ɓayde aw on, holli wonde haray no woodi ka serti toon seeɗa. Si tawi neɗɗo yenni e goɗɗo, o kanko hooruɗon, si goɗɗo yenniimo, hoyniimo, tiwiimo, fal yaqul, yo wi'u on tigi, kanko on o jaaboto on tigi, yo wi, "Inni sa'imu, min miɗo hoori." He, goɗɗo innama, "Niima, niirima, hunde kaarima." O inna, "Min miɗo hoori." Ah, Anndi si goɗɗo jarribike ɗum nde wootere, si goɗɗo munike haa himo faala o rewi on piiru fewndo, o yenni ma hoyre muusde, a inni, "Accanan hakke, ɓaa min miɗo hoori." Haray a fellii mo kural ngal, o yaawataa ɓorde, o yejjitataa ngal ɗon haa yawmal qiyama. O helay few. Pullo Fuuta wi ko ɗiɗo heli junngo, ko ɓoyluɗo e sattinɗo. Idan, e sikka o feƴƴay ɗo. O yenni mi ton, a inni, "Min miɗo hoori, mi yennataa min." O ɗimmirata few. Kono so woni mo ton, a inni, "An kadi huunde kaari laabi 100. Min siɗa huɗa, a tawi miɗo huɗa ɓurma." Ray woɓɓe ko ɗum mantorta. Si a alaa hakkil, a tawi ko min ɓurma ngal hakkil. An kadi. Min ko min ɓurma hakkil. An si alaa hakkil, min miɗo mari hakkil. Kono nano, min si a mara hakkil, a tawi miɗo ɓurma ngal hakkil. Si a feeti, a tawi miɗo ɓurma. Feetere an nde no ɓuri, heƴata e feetere ma nde. Wallahi, ko ɗum wiyata. Goɗɗo yenna on tigi nde wootere, oya yenna mo laabi ɗiɗi, serƴitiroya mo yennugol mo neene e baaba. Ko heewi ko yennugol neene e baaba ngol, ko yottoto ɗo fuɗɗorta. Na arti ɗo. Sowi mo ni makko, ni ma ɓi huunde kaari. No heewi. Idan naa non. Naa non. Allah, "Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi." Si tawi on yottoto, yotte beru ko waɗa ɗon kon. Tan feƴƴu ɗon. Si on yottoto. Hein? Allahul musta'an. En mba hanke hannde no serti. Fa inna ba'da an-nasi, o wi yoga yimɓe ɓen, qad yashulu alayhi, no newo e maɓɓe, tarku ta'ami wa sharabi, accugol ñaamugol yara e nder ñalla nga. No newani ɓe, han sattana ɓe. Walakin la yashulu alayhi, kono newanaaki mo non, tarku ma atadahu, accugol ko o wowunoo kon, minal aqwali, immorde e konnguɗi, wal af'ali, e golleeji, arradi'ati, jaasuɗi ɗi. Taway accugol ɗo ñaamugol yara, ɓorde ka fajiri feeri, haa kikiɗe, mettanaamo fiye seeɗa. Kono ko wono, wowno konnguɗi bonɗi. Hein? Waɗugo ɗum ene, bareeru, huɗa ɗo on. Wowtu ɗum joni, arino ka ɗenngal makko, wowtino ka ɗenngal makko. O wiigol yo accu ɗum, he, ɗum welanaamo fii. Ma konngu e golle bonɗe ɗe wowno waɗde. Wa li hada, ko sabu ɗum ɗo, qala ba'du salafi, yoga e moƴƴuɓe attinooɓe ɓen ɓe inni, "Ahwanu siyami tarku ta'ami wa sharabi." Wo korka kan fof piiji accete ɗin fof e hoorɗo ko accata kon fii korka. Piiji ɗin fof ko ɓuri welde fii kon ko accugol ñaamugol e yargol. Ko ɗum ɓuri welde fii. E ɗi piiji luttuɗi, woowaaɗi luttuɗi ɗin. O anndi fof ko ko woowa, ñaamugol e yargol ko ko woowa. Yennugol e huɗugol e ño'ugol e fenugol e waddugol e ɓilugol, e ndaarugol piiji harmuɗi, ɗum ɗo kadi ko ko woowa. Woɓɓe woowino, woni mbowka, dogiino. Ñande o ñande ɗi waɗa laabi joyi, laabi 10, laabi 100. Jooni noon korka kan no wiya accu ɗum ɗon fof. Ɗum ɗon fof ko ɓuri welande fii on tigi, ko accugol ñaamugol ngol e yargol ngol. Fa alal muslimi, no fawi julɗo on, an yattaqi Allah, nde hulata Allah, wa yakhafahu, rento e makko, hula mo. Wa yastash'ira, o so'ina, o so'a, azamata rabbihi, manngu jeyɗo mo on. Wa ittila'ahu, o so'a kadi ƴellitagol jeyɗo mo on, alayhi, e hoore makko, kanko neɗɗo on, fi kulli hinin, fewndo wo fewndo, wa ala kulli halin, e alhaali mo wayi wo. Si tawi neɗɗo no wayi ni, piiji buy o rentoto. Si tawi mo fewndo ɗon, himo anndi, himo waɗi ka haqqille makko, ene fewndo ɗo, ene Allah no mawni. He, ene Allah no mari wano yiite jahannama, jahim, hutama, sa'ir, e sagara, hawiya. Ene Allah no mari ɗin lette, ɗen lette fof. Ene Allah no waawi mi lettoyde ka gaburu. Ene Allah no waawi fettinde farñitere hoore an ɗo, mi maaya ɗo. Ene Allah no waawi imminde Jibril o haaca e an ɗo, mi lutta ɗo. Ene Allah no waawi yaminde leydi ndi moɗa mi fewndo ɗo. Ene Allah no reeni mi fewndo ɗo. Fewndo ka mi woni ɗo, ka mi suuɗi ɗo, ka mi wirni ɗo, ka goɗɗo reenalan ɗo, ka mi suddi mi suumi ɗo, ka mi fermi chambre an ɗo. Ene Allah no reeni mi fewndo ɗo. So tawi neɗɗo no waɗi ɗum ka haqqille makko, mo miijitaade ɗum toujours, piiji ɗi Allah haɗi buy o rentoto. Kono si o sikki wonde fewndo ɗon, si gite yimɓe ɓen reenaama, o haray kadi hay Allah reenaama fewndo ɗon. Ko heewi kon, ka haɗa ɗon ko ɗon o hoɗata. Idan, fa yuhafidu, o reena ala siyami e korka makko, kam min mufsidati, immorde e bonnoji korka ɗin few, wal munqisati, ma ɗuytoji baraji korka ɗin. Li yakuna siyamuhu sahihan, fi korka makko yewno selluka, hara kadi baraji ɗin no timmi. Korka no sella goy, on tigi rento bonnoji ɗin. Kono o ronka rentade ɗuytoji baraji ɗin. Tawa korka kan hiyo no selli wiyatake yo yoɓu tun. Kono baraji ɗin ko tunni o heɓi. O heɓayno 100% fo, tawa fayda ko 30% o mari ma, 20% ma, 15%. Wallahi hara konte e renno on compteur, no ɗum woni markorde. Ñande horɗa o, si kikiɗe a ndaray, pourcentage on ko jelu heɓuɗa. He, haray noon nani wawde. Wallahi haray nani wawde. On tigi yahay no ndaara wonde tawa fayda ko 0%. Ko waɗi o waɗi ke waɗeteɗe ɗin, e waɗi o waɗi waɗeteɗe ɗin, kono o waɗaki waɗeteɗe ɗin. Waɗeteɗe ɗin, bakkatu mum on, fayda ɓuri baraji waɗeteɗi ɗin. Tawa ɗum ɗa ñaami ɗum ɗa. Tawa pourcentage on no ƴippi ha feƴƴiti. Ɗo aray no hulɓini muradu moƴƴuɗo. Wa yanbaghi li sa'imi, no hanani horuɗo on, an yashtagila, nde o hilnoto, nde o jokkata, o golla, bi dhikrillahi, jantagol inde Allah, wa tilawatil Qur'ani, e janngugol Qur'ana dursito e nder ñallal korka ngal, wal ikthari, e hebbingol ɗuɗɗina, minan nawafili, mode nafiloji. Faqad kana salafu, ɓe attinoɓe wonino, idha samu, si ɓe hoori, jalasu fil masajidi, ɓe jooɗo ka nder juulirɗe. Wa galu, ɓe inna, wonen ka juulirɗe ga, nahfadu sawmana, renen korka men kan, la naghtabu ahadan, hara en ño'ata hay gooto, wonen ka juulirɗe ga, nani janngol Alqur'an, janto inde Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam o maaki, man lam yada, mo tertaaki, accaali, qawla zuri, konngol fenaande. Ko wiyete zur, ko fefinda, hara alana lasili few. Taƴa, tun ko taƴa tun liɓa. Mo accaali ɗum, wal amala bihi, e gollitirgol ɗum, wowlugol fenaande nden, ma goɗɗo fena, o ƴetta nden fenaande o gollitira, ahan, ko ɗum kaari wi'i ne, ah, d'accord, mi ari mi annda. Haray o tefoyta o annda si ko gonga ma sina gonga. Gollitirgol fenaande nden. Mo accaali ɗum, fa laysa lillahi hajatun, Allah ala haaju fi an yada, nde o accata, ta'amahu, ñaamete makko, wa sharabahu, njaram makko. Fi o acci ñaamgol e yargo ñallal ngal fof, kono ɗum ɗa o accaali, Allah ala haaju e ɗum. Wa dhalika, ɗum ɗo, li annahu, sabu ɗum, la yatimmu at-taqarrubu ila Allahi, timmata ɓattagol ka Allah ta'ala o towi, bi tarki hadhihi shahawati, accugol ɗiɗo, tuuyayeeji, al mubahati, dagiiɗi, fi ghayri halati siyam, e alhaali harana korka, illa si wona ba'da taqarrubi ilayhi, ɓaawo ɓattorgol Allah, bi tarki ma harrama Allahu alayhi, accugol ko Allah harmini, kon taw e hoore makko, fi kulli haali, e alhaaliji ɗin fof, min alkadibi, morde fenaande, wa zulmi, e tooñe, wal udwani, e jaggutugol alnasi, e hoore yimɓe ɓen, fi dima'ihim, ka ƴiiƴe maɓɓe, wa amwalihim, ka jawle maɓɓe, wa a'radihim, e ka teddule maɓɓe. O wi, neɗɗo wawata ɓattorde Allah, accugol wela, piiji welayɗi mo, dagiiɗi, o accira ɗin ɗon fi horugol ngol. O wawata wadde ɗum, si wona taho o ɓattora Allah, accugol ko Allah harmini e alhaaliji ɗin fof kon. A andi ɗum ɗa ko harmina, ko sa'aji. No dagi sa'aji luttuɗi ɗin. Ɗum ɗon, accugol ɗum ɗon, ɓattora ɗum ɗon Allah, no woodi ko adi ɗum taw. Ko adi ɗum taw, no woodi piiji ɗi Allah harmini fewndu wo fewndu. Ko ɗin taw attotoɗa accude fi ɓattagol Allah, on tumati newantoma non, accugol toŋaaɗi fewndu saanga hun, no tonta e saangaji buyi. Tayib, o wi, wa ruwiya an Abi Hurairata marfu'an, fillama e Abu Huraira, hadis ɓantaɗo o ha hewto ene laaɗo sallallahu alaihi wasallam, wonde won laaɗo maaki, "As-sa'imu fi ibadatin", horɗo on no e nder dewal, "ma lam yaghtab musliman", ɗo fannin o ño'ali julɗo, aw yu'dhihi, ma o lorri julɗo. Haray mo e nder dewal korka, fannin o ño'ali julɗo, ma o lorri julɗo. Kono o hadis ɗo, so en ndaarimo ka sarhu sikka, haray himo, haray kon laaɗo maaki ɗum. O wi, "Dhakarahu Ibnu Jawzi fil Ilal." Ibnu Jawzi no jantimo ka deftere jogiinde ellaaji, hadisaaji jogiiɗi ellaaji ni, mo mooɓindiri ɗi waɗi e deftere. Wa qala Daraqutni, Daraqutni wi'i, "As-sahihu an Abil Aliya min qawli." Ko selli kon, ko Abul Aliya wowliri ɗum ɗo konngol mum, naane laaɗo maaki. Ɗum ɗo ko Abul Aliya wowli ɗum ɗo, ko filli hadis on, tawi no wonde ko Abul Aliya tun woni ko wowli ɗum, naane laaɗo maaki ɗum, ko Ibnu Abi Shayba ka musannaf makko, e Abdurrazak ka musannaf makko, e Ibnu Abi Asimin ka deftere makko e ten Az-Zuhud. O ɗum ɗo selli, yani ko Abul Aliya wi'i wonde hooruɗo on no e nder dewal fannin o ño'aali julɗo ma o lorri julɗo, naane laaɗo maaki ɗum ɗo. Kono noon, ño'ugol julɗo e lorrugol mo ko pellet ɗoytay baraaji dewal korka ngal, ɗum sikke alaa e muɗum. Wa an Anasin, ittama Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, o maaki, "Ma sama man dhalla ya'kulu luhuma an-nas." O wi hooraali, hooraali ñalluɗo no ñaamude tebbeeli yimɓe. Oɗo hoora. Ñallal ngal fof mo ñaamude tebbeeli yimɓe. Kanko ɗum, ani, ñallal ngal fof himo ñaamude tebbeeli yimɓe. Himo acci ɗo ñaamugol bara bara, e yara Coca-Cola. Himo ñaamude tebbeeli yimɓe ɓen, o wi oɗo hoora. Sabu na sinda si o ñaamuno bara bara, mo acciri tebbeeli yimɓe ɓen ka. Tayib. O wi, "Fa sa'imu", hooruɗo, "yatruku", mo acca, "ashiya'a", piiji, "kanat mubahatan", hari ɗin piiji no dagino, "fi ghayri halati siyam", si wona, tawana alhaali korka. "Fa min babi awla", haray ko e dambugal ko ɓuri handude kon, "an yatruka al ashiya'a", nde o accata piiji, "allati", ɗin, "la tahilu lahu", ɗi daganaaki mo, "fi jami'il ahwali", e alhaaliji ɗin fof ka. "Liyakuna fi idadi salihina, fi idadi sa'imina haqqan", fii yo o wonu e nder limoore, e nder kontoore, e nder jama hooruɓe hara ko goonga ɓen. Oy, hooruɗo on, himo accude piiji daginooɗi e alhaali hara o hoora, ɗi daganinooma. Ñaamugol, yargol, dakmitagol e sonnaajo mum, si o hoora ɗum ɗo no daganimo. Himo acciri ɗum no sabu korka. No woodi piiji ɗi daganaake mo fewndo o fewndo. Ha, accugol ɗin no ko ɗum ɓuri haanude ka. On ɗo en torki Allah yo Allah wawnu en ɗum. Torki Allah yo Allah hokkora en korka, waawugol hoorugol hara tere men ɗen fof hoora e ko harmi kon. E woni ko harmi, ko duumi, ko harmi ko woni ko harmi sabu korka kon. E yo Allah faami en diina men kon faamaama e selluɗo. Yo arsukin kadi gollitirgol. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala. Haray woɓɓe nodday yewta fii laawi. Wo kono noddande woɓɓe ɓen taway ko bi maana ko tijjaani o woni, kono ka lannoode yewtere tawa ko siyaaji. Haray ɗum no maakini ɓe kamɓe, haray ɓe faala e wonde ɗum goɗɗo ko waawde ɗum. Ɓattondire ɓayna juulugol, ɓattondire ɓe yaase baka. Ndiyan nan no woodi. O mawɓe goo no lanndi ɗo, ɓe maaki ɓe heɗo wonde radio e privé ɗo. Awa, woɓɓe e nder yewtereeji maɓɓe ɗin faamoto wonde ka fuɗɗoode yewtere, haray ko ɓe tijjaaniyankooɓe, ɓe defanda laawol Cheikh Ahmad Tidiane. Kono ka lannoode yewtere, tawa ko ɓe timminiroyta ko defandugol Shia ɓen e mantugol Shia ɓen. Jiɓoɗaa o ko honto tawa? Ɓay pellet wonande annduɓe ɓen, hiɓe anndi hakkunde tijjaaniyanko e Shia, ɗum no woɗɗondiri, wano funnaange e hirnaange woɗɗondiri non. Wonaa gootum, ɗum yiidaa, ɗum yaadaa, ɗum kafaa hay huunde. Jooni non, oo ɗoo fuɗɗorɗo defandugol laawol Cheikh Ahmad Tidiane, lannitiroyi defandugol e ma publicitugol ma e on no wiyetee mantugol laawol Shia, ɗum ɗo wonande jannguɗo, o weemay, o jiɓoo, yani ko honto o kilasata oo ɗoo neɗɗo? Ko waɗi ko hiɓɓindirgol piiji ɗi yiidaa, ɗi yaadaa few. Hiɓɓindirgol hakkunde e ñaarirdu ndun e ndowru ndun. Tijjaaniyankooɓe ɓen, on anndi, Shiya ɓen ɓay ɓe arii ɗoo, ɓe taw terrain on no jogaa haa ŋaɗi ŋay. Mawɓe Tijjaaniyankooɓe ɓen no jogori senngo, sukaaɓe Sunniyankooɓe ɓen no jogori ngoya senngo. Luttaa hay huunde. Ɓe ari, ɓay kamɓe ko gaani ɗoo ɓe ari, naa ɓe neeɓuɓe few. Ɓe ari, ɓe jiɓi ko honto ɓe tippata teppere haa ɓe heɓa no ɓe foŋora seeɗa, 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 haa kamɓe kadi ɓe heɓa ka ɓe daroo e nder terrain o. Ɓe tawi telen ka sukaaɓe ɗon memortaa, waɗi sukaaɓe ɓen no anndi ko kamɓe woni homɓe. Ɗon on, ɓe tawi naa ɗon ɓe yaarata few. Ɓe wi'i, "Ɓee ɗoo, ƴetten ɓe ayɓe kisan, feññinen ngayngu ngun direct. Ɓee ɗoo muulu meele gaynataa ɓe. Hiɗen anndi ɓe, hiɓe anndi en." Ɓe wi'i, "Jooni, yaaren ka mawɓe ɓen ɗaa, ɓen ɗon, ɓe anndaa en foti, ɗen waawi suuɗaade, wona ko bonooru, ko ndu ƴetta guri nagge, ndu waano, ndu ara ka dingira. Inne e jaaliba kadi jaaƴike, ko jaaliba ni, ko wane, ko ɓeyduɗi." Ɓe sikka ɗum, haa ndu naata, ndu acca jooni, haa ndu annda jooni, jon dingira on hucci, ndu yana e majji. Ndu ñaama haa ɓernde mayru ɓurta. Inni jooni yaaren ka mawɓe ɓen, ɓattoren ɓe, teddingol ɓe, mawningol ɓe, hollugol ɓe awa enen e maɓɓe, enen ko kamɓe ko ɓe tedduɓe ka meɗen, laawol ngol no teddi, hiɗen qirritii ngol. Enen en yawaaki ɓe wano ɓee ɗaa yawori ɓe non. Manten ɓe, ɗaɓɓen kadi enveloppe, jonnen ɓe. Si en waɗii ɗum, ɓe accitanay en terrain o. Ɓe inna, "Ayyo, menen ɓee ɗoo, ɓee ɗoo, haa, ɓee ɗoo kadi dow ko leyɗe Aarabu janngoyi. Ɓee ɗoo menen yawaaki men, hiɓe teddini men. Accee ɓee ɗoo wowla." On tumaati ɓe accida en e fayɓe ɓen. Kamɓe on en waawataa ɓe sansude. Kono ɓe accida en e fayɓe ɓen e sonnaaɓe ɓen. En heɓii ngesa. Waɗen watten ɓen ɗen no faaliraɗen non. Nde mawɓe ɓen no anndoya jaka ko bonooru naati ka nder dingira maɓɓe, tawa hannde kadi ñaamaaɗi ɗin ɓurii ɗuuɗude. Tawa e marafe, tawa ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen dartotooɓe. He, menen ko jokkuɗon ko menen naa ɗum, menen Abubakar en, Umaru en, ɓen ko heeferɓe. Yo, ko ɗum? Hii. Tawa alaa ko ɓe waawi few. Wallahi, goɗɗo no ɗoo, musiɗɗo meɗen, wakkiliiɗo, yiɗɗo diina, moƴƴi non, julaajo, mo Allah yanñi feere. E ɓeytuɗaa ɓiɗɗo makko hunji, naɓi ɓe ka duɗal ɗo, ɓiɗɗo makko hunji Alqur'aan haa ɓoori yor. Eti ɗo haa ɓay ɓe faama, ɓay ɓiɗo ɓe Shiya ɓe yii mo ɗo tawi mo jogi hakke, ɓe wii men okkii ma bourse. O yahi Iran. Ɓay o arti, tawi ɓe loowi Shi'a e makko, ɓe lootino ko wiyetee sunna kon e makko e suufiya haa laaɓi pos. Mawɓe ɓen ɓay o ari, ɓe tawi ɓe hakkunde maɓɓe woni no funnaange e hirnaange. Ɓe fuɗɗi waajagol, o inni ittugol wonki kin, ɗum ɓuri ɓattaade hannde kadi en wonugol laawol gootol. En senndi laawi few. Mawɓe nisti haa ɓe moni haa ɓe faala mo warde, tawi kono ɓe waawata, si ɓe warii kadi haray moƴƴaali. Idan, ko ni ɓe woni ɗaynirde mawɓe ɓen. Ɓe ɗayni mawɓe bus non, mawɓe buy. Hannde so a wowli ɓe ne, "E, menen ɓen no teddini men." E, mawɓe ɓen no teddini on, kono hiɓe yawi mo teddinɗon on. Hiɓe yawi Abubakar, ɓe yennay mo. Ɓe yennay mo e ley conci. Hiɓe yawi Umar, hiɓe wi Abubakar e Umar ko ɓe ɓuri wonde keefeero, kala wonɗo keefeero. Sinda Ibliisa, keeferaagal Ibliisa ngal, eddi keeferaagal Abubakar e Umar. Mawɓe onon yahooɓe ka tumbire buruure, yi'a mboddi wara ndi, inna mi yottanike Abubakar Siddiqi. Onon wi'oowo on ɗon ko keefeero naatoowo yiite, sinda Alyahuudu, sinda Annasaara edi on, fii o ari o teddini on ɗo, o salmini on juuɗe ɗiɗi, o jiccanike on ɗo, o teddinaali on. Mo teddinii ma, o yawike mo ɓurɗaa teddinde on, haray ngal teddungal ɗon nafaali. Mo teddinii ma inni Alqur'aana mo jogiɗaa ɗoo on wonaa timmuɗo, enen en wii ko kaamilu. O wii o fenaande no e nder makko. Moodi haray o teddinaali ma. Mo teddinii ma haa inni yumma ma, ɓay neene Aisha e Hafsa, sonnaaɓe Laaɗo ɓen ko ummahatul mu'minin, ko yumma julɓe ɓen. Inni ɓee ɗoo ko jeenooɓe, ɓee ɗoo ko yimɓe yiite, ɓee ɗoo sinde alyahuudu, sinde annasaara. Ɓee ɗoo ko soɓuɓe. Taw si haray o teddinii ma? Haray o teddinaali ma. Mo teddinii ma haa inni nelaaɗo ma on, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. O waɗi faljere, o waɗi bone, o acci leñol ngol, mofte makko ɗen e hoore yoolo yaala, ko kanko ƴetta responsabilité muɗum. Ko kanko yeebi jamaa on, ɓay o lontinaali goɗɗo. Haa wi hay awra makko mo yiidirayno e sonnaaɓe makko ɓen, hay on naatete aljanna ko taƴeteeɗo bugol ka yiite. So naata aljanna, o yii non himo teddinma an. Teddungal hongal ni? E siyaaɓe ɓe ƴoƴi ɓe ko kalabanteeɓe. Ko ni awa ɓe woni teddinirde mawɓe ɓen. Mawɓe buy non jooni, si a wowli, ɓe toma hey, menen, min yiraali ɓen, min yiraali ɓen ko wi'oton ko. Ɓe jaɓata on hollude ɗum fewndo ɗo. Ɓe wi ñentotoɗo ndiɓɓata. Haa tuma o nangi. Ko so o nangi o humi, on tuma ɗon awa wallela no mi nangi. Kono fewndo ka o ñentotoɗo. Fewndo hay sa noddi mo. Ko ɗum ɓe woni e waɗde. Jooni hiɗen anndi pellet mawɓe meɗen Fuuta. Hiɗen anndi, si ɓe anndi na a salligotooɗo, pellet a julnataaɓe. Jooni noon, Shiya ɓe na ɓe salligotooɓe. Ɓay ɓe loota koyɗe maɓɓe ɗen. Mo lootaali koyngal muuɗum, o barma, o waɗaangal e nder hufuwal, o waɗaangal nder sokettiwol, hay huunde. Hay huunde, o maski tun, o wi kanko ko ɗum o fiɓi, ko ɗum woni goonga. Hay si o looti ngal, o lootiri ngal hersa, yeeso ɓe o hersata, kono haray mo fiɓi wonde ɗon o falju. Ko ɓay tun feere alaa, ko taqiya, ɓe jogii toon goɗɗum ko wiyetee jooni, taqiya an si tawi, jooni no tawɗa yimɓe no wayi, o wayi noon haa haaju ma feewa. Hay si tawi no lundi an ko fiɓuɗaa kon. Ko ɗum haray o waɗirta ɗum. Idan, maana dagaaki ka juule ɓaawo shi'aajo. Ko ɗum wasi Imam Maliki maaki ɓay o landama fii ɓe shi'aaɓe. Imam men Malik o wi'i, shi'aaɓe la yusalla khalfahum. Juulataake ɓaawo maɓɓe few. Hara naa ko ɓe fiɓi kon tun taho, ko ɓe salligaaki kon. Ɗon goo, o wi'i ɗiɗi on, la tu'kalu dhabaihum, ko ɓe hirsi kon ñaamataake few. O wi'i tati, la tunkahu nisa'uhum, rewɓe maɓɓe ɓen jombataake. O wi'i, wala yunkahu ilayhim, o wi'i kadi en ƴettata rewɓe men ɓen, resinen worɓe maɓɓe ɓen. Kanko ko ɗum ɗo, Imam Malik, kanko ɗum ɗo o ñaawi ɓe. Kono eɓe yenni Imam Malik hoyre. Beru ko mi yi'i no yenne ko mi ɗuuɗaali yiɗi sifa ɗum. Ɓay hiɓe inni ko fattujo. Ɓe inni ko waɗanoɗo yimɓe ko yimɓe Luutu waɗayno. Ɗo ko ɓe wowli ko hunduko suusa wowlude. Idan ɓeeɗo, ɓe naati ka meɗen, ɓe bakori mawɓe ɓen jooni, ɓe ƴettude mawɓe ɓen jooni, ɓe luubora sunna. Annda non, mawɓe si ɓe anndino, mawɓe ɓen e sukaaɓe sunniyankooɓe ɓen ko ɓee ɗo kafi, kamɓe kafi. Binndere nden hiɓe kafi, yahi haa ko ka caloy ceɓatoy si tawi ɓe sertoy. Ka calɗi, kono ko awdi wootiri. Ko awdi wootiri, kono no aroya e masala hoy gokkoy goo ɓe sertoya ton. Kono ko kamɓe woni huunde wootere nden. Kamɓe ɓe fow maɓɓe ɓe hawti gomɗin wonde o Alqur'aana wonɗo ɗo ko goonga. Ko timmuɗo, ɓeydaaka, ɗuytaaka, fenaande alaa nder ton. Hiɓe gomɗini sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen fow, tentini Abubakar, Omar, Osman, Ali. Ɓee ɗo ko ɓe lontiiɓe Nelaaɗo, lontiiɓe moƴƴuɓe. Ɓee ɗo ko e suɓaaɓe, suutaaɓe e mofte Nelaaɗo ɓen. Mofte Nelaaɗo en alaa ɓuri ɓee ɗo. Hiɓe gomɗini wonde sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, sallallahu alaihi wasallam, ko yumma meɗen en fow. E taw, hiɓe gomɗini, hiɓe kafi wonde waqtuuji ɗin kadi fuɗɗoto ni kadi gasta ɗon, hiɓe kafi ɗum ɗon. Darɗe ɗen ko ɗe jelu, hiɓe kafi. Laaɓal ngal, hiɓe kafi. E nooneeji luttuɗi ɗin, taway ko ɓe kafi, luutondiri ko gokku tun ni. Ko ɓee ɗoo kafi, ɓee ɗoo ni huunde wootere. Kono mawɓe ɓen, ɓe buy e maɓɓe tawa ɓe anndaali ɗum. Ko Alhaji Shuaibu, yo Allah yurmo ɓe, yaafoo ɓe. Ɓee ɗoo kadi no anndunoo ɗum. Siyaajo arno no ñuuboo, awa, no, awa, holla needi. Awa, menen ɗoo haray meɗen teddini on, ko onon woni mawɓe amen, meɗen jaɓani on, ɓe jaɓi laawol ngol, tawi noon ɓe anndi, ɓe anndi no nattino Siya. Ɓe wi'a Siyaajo, fuy wondaa en. Menen ɓee sukaaɓe yawiiɓe, mi wiya toon ɗoo no yawii men, ko menen e ɓee kafi. Men faamondiray. O wi kono onon Siya hay huunde alaa ko wondi en. Hay huunde en kafa. Hay fus. Wota arɗo, wota ɓaɗɗo, mi yiɗaa ma yiitugol ɗo fes. Kono ay wonaa yimɓe fof janngirno wano Alhaji Shuaibu en. Naa buy ƴoƴiri noon kadi. Jooni ɓe arde, ɓe eto, ɓe yeeto mawɓe wonde awa kamɓe hiɓe ne'ani mawɓe, awa ko sukaaɓe ɗo, ko ɓee ɗo woni yawiiɓe. Siyaajo goo no wowla nokku goo inni, "Hey, hono ko mawɓe amen? On yawataake ɗo. Mo wi yawata on ɗo, ɓen hollay mo ko menen woni homɓe. Sukaaɓe no ara ɗo no yawo on ɗo, inna on jannga, inna on laawol ko wonɗon kon, na laawol Nelaaɗo." No wi'a, "Accide men e ɓen. Menen newnane men tun. Ɗo, men wona ɗo, on yi'ay ko men huwata ɓe kon." Inno Allah no falja. On teddinire ɗum ɗo. An werna on. He? En torike Allah, yo Allah faami mawɓe men ɓen. E yimɓe suufiyankoɓe ɓen, alal wajhil umum, tijjaniyankoɓe ɓen, ko e Ahlu Sunna wal Jamaa ɓe konta. Ko e Ahlu Sunna wal Jamaa ɓe konta. Ko kamɓe fuu Ahlu Sunna wal Jamaa, Allah noon no ɓurdindinni e hakkunde Ahlu Sunna wal Jamaa ka faamugol piiji ɗin no ɗi haani faamirde non. Faljooɓe no nder ton. No waɗi toon palje, kono ɗen palje mettaari tefiyude. Kono fuu no haani dartanaade nde fedde wiyeteende Shia. Mawɓe men ɓen wo, enen wo, karamokooɓe ɓen wo, fow no haani daraade darto, puisque nde fedde ka lasli, si nde ndaaraama golle maɓɓe ɗen, tawa ɓe jeyaa ka l'islam, ɓe alaa ka l'islam to geɓal hay fus. Hay fus ɓe mara to geɓal. Ko ɓe woni wolde ko fof ko fenaande. Ñande ɓe heɓi ɗo doole, ko ɓe watta en kon wonaa ko je, puisque ka defte maɓɓe hiɓe no ɓe windi ka karamokooɓe maɓɓe kummaluɓe ɓen no windi ka defte maɓɓe wonde wargol en enen. Ɗum noon yimɓe wiya, wiitiiɓe ko sunna ɓe, wiitiiɓe ko tijjaniya, wiitiiɓe ko gadiriya, fof kamɓe e ɗum ɓe senndiraa koy. Wargol en enen no moƴƴi, no jogii baraaji ɓuri wargol alyahudaajo e annasaraajo. Wallahi no windi ka deftere maɓɓe Al-Kafi lil Kulayni. Hiɓe wi kadi wo enen fof wo ɓe landike, ɓe addi riwaya fenaaɗo e hoore karamokooɓe maɓɓe. Ɓe wo ɓe landike Abu Abdillahi jo maɓɓe on, ko honɗum yiiɗon e ɓe wiyeteeɓe Nawasiba, ɗum ko enen on, yani, e ɓe wona Shia ɓen. Est-ce que ɓe ko dewle maɓɓe ɗen no selli, ko ɓe woni heɓde ɓiɓɓe kon ko ɓii halal ɓe? Wo o wi ɓen fof ko fattuɓe. O wi ko woni ɓii halal wo ko enen. Wo ko woni ɓii halal wo ko Shia. Jooni hon